بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وحده ثم الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين ان شال منام ان جورام ان دمب سو نامنا المانغل بيدا اسكن دغنو جول نيوتن وي سفر راك فتن كو ديرال كم بيتن تن لا دال صلى الله عليه وسلم كنيم ويامرين ان سن نيويان سفر ونيوي ويامرين ان سن نيويان سفر وي زمر تم فتر داو سن نيوي سفر ده دوم نون دك سفراد ند كو لاول نياود ند كو هدير الله سفراد ند كو يامرور الله ina wayna julde nyawde wi safrata ko no wayna kanyum ko bartidu ni dum non deka dum ala e dine l'islam so neddo nyawi safrata ko dum dine l'islam wo addi dine l'islam wo kanyum adi wadde doftorebe imam malik en be fof ibnu sina en gonno ko doftorebe ngaddi gandal hande e analyse de ça en fof hande kaye en foko imam malik en ngaddi dum dum non deg so neddo nyawi tan so juldo nyawi wadi dum ko safarat heddo safro e fade non hoddira Allah safro hankati e ngam nyaw ko Allah wadi dum safrade ne ko Allah wadi dum misal mani mami juri ma min Abdullah Buhari an ko buri rabbide ko dum tan jabi mi so neddo nyawi tan yo safro woto wiide mi ñaawi mi safrotaako kadi woto neɗɗo rew kadi par ce que wonno cikkirta ka gonɗinɗo Allah tawa tinani gonɗa ko yeddude eyyi ɗum noon on calminama on juurama on jiiɗama on korsinama assalamu aleykum wa rahmatullah bismillahi rrahmani rrahim alhamdulillahi wahda ثم الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب زدني علما وعلمني ما لم أكن أعلم من قبل وأهلكني بالصالحين بندا من غلدو دنتال بادانغال باركنو دوب فيودي الله وي اون تشالمينام اون جورام on mantama on jettama e jonnon banda men simore men hande wiitende suratul qasas simore tindi e daari en kalino ngarden joni ha Musa hankadi o yalti hande eden jettodo hoore gissa hakkunde mabɓe makko e oɗo gorko biyeteɗo Yasrun mo hunde mo fasirina en mbi o wiyete ko Shuaib kono ma wotko kalɗen ɗo ko pamnuɗen ɗo yimɓe so Allah jaaɓi joni noon kanko Musa walamma tawajjaha tilqaa madiyana nde wucciti bangue madiyana hankkadi o felliti o dogui o yalti o woɗɗitimo wuuro ngo ɓaalo wi asa rabbi hawnaki jommamo an yaha jeeni nden fewtami sawa a sabiri ko ɓuuri moƴƴude e laaɓe jonoma en jiima Allah jaabomo so tawi ko laawol madiyana o ƴeewanno Allah ma Allah hollumo toon laawol kadi fewde mum lamma warada ma a madiyana nde o joni e ndiyam madiyana woni ɓundu wonnondu madiyana ndu wajada alayhi ummatan min annasi tan kadi yimɓe yasguna ne jarɗa wajada min dunihim caggal mabɓe to les mabɓe to imra'atani rewɓe ɗiɗo tasudani ne pandi eyi kalama habbukuma o wi onon kam holko heeɓi on yimfo ne jarnoto ɗon kan jooɗi kalata la nasbi hadda yusdira ru'a ri'a minen kam min jarnata ko ha yimɓe ɗom ɗomtini tan minen nde min ngara par ce que min ngala doole komin rewɓe ko ni way ko ni waati
وأبونا بابي من شيخ كبير كغرق نايجو كسين كانكو أكادي تي أوي كادي يرنو ببي كوبيا هن مفسرين بيهن تي ويندون مالي أدود أدود نهو يمب سابو أدت دوم كاكو غور أفو دي دوم وأدسي ربنا بوتين غير اي ويا ما كد اوتوي كد ورب كد ترو كد هيوب دول ان دون داري سبي واجي بالي واجي ببالي مرن بنديو وهب ما بفيب وهلي بلاول وودي سنيب e fufdi fasada lahuma o kondo didon o yarnani summa rifti ta walla ila zilli lekkina don bubki o takuyi fobru bubi o duwi fagala o rabbi o jomam inni min lima anzalta kun jippinda ilayya am min khairin e mojjer fagir kum bas jippina mojjer min kum bas dun feeg ay ala kulli hal e jonnon tanko jomiraado subhanahu wa ta'ala nde o yarnani bo hebe les lekki he omo jodi don e ala kulli hal tan ha gootil ari tan e mabbe no moyto ari gorom e ala istihiya go ay atinya ay inya ina jogi gacce no rewbe rimbe badanno ni ina wadani ne falone jette in jette dampiel mum ina wurna ina murna e yeso mum e hunuko mum ay faja'athu aramako ihdahuma gore be ndidbe o yarnanno be tamsi ala istihya inya yaadu rewbe rimbe ina mol nande isan tan o yidum tan ari ha bandi marwimo jono kadi hali woro joni so wimo tan arada sokla woro hult wimo inna abi direct hala nimo ko no dira ko inna tabri abi babam yad'u kan nodduma li yajzika subha yamma ajra njobduma sagaytal nako ha ko jarnan da min ko tan وياي وياي من جه فلما جاءه رندوار غرقه وقص عليه القصص اي وقص على هذا الرجل قصه عمره لماذا خرج من بلده وكان اميرا غوانوكو بيرس اي جون وهالني مكان كنكو يالتني مرون ala kulliha ndo haade ho gayni tan gorko mo la takhaf war hul inna an ay najawta adadi min al qawmi ayyim al zalimin to nyobi ay ndi tawno do leydi amen di lamu mabbe yettaki do saka be garanma awwa hande non ne wodi heewi ko teskaro den do ay tan de wi non tan be ngoni haldude tan hen gotel wi babaay da ay dala di hida huwa gore mabbi rebbe ya bati baboyam ajiru tinu li tinu jagumo aynan en ay inna khayra man istajart al qawiyyu lamin ko jom sembe kadi ko lado don mi babira dum hono gandirta o halandu be uddode de walla no firi be o kadi holko o amin kadi o paske cugulen gendi hanno de be di dampi mudumo ga cagal buhalga ina yaltanno kanko Musa o wi on arhet cagal am arduma sami balli be sami wofi tan de da kajil debbo be bi ko non andir
ala kulli hal kam kanko kam so tawi o fii ɓe o yarnaniiɓe ala ko namniiɓe hay hunde ɗum kam ko hoolaare ɗum yoni hoolaare kadi on darani ɓe gita bonɗo haaldani maɓe konngude o yarnan ɓe tan o wi jeehe o yarnan ɓe tan ɗum noon oɗo gorko o wiyama ko Suaybu ko ɗon jinnomi teskoɗen o wiyama ko Suaybu won tafsiroɓe heɓe mbi ko Suaybu won wonɓe mbi ala o wona Suaybu o wiyete ko yesarun o wonno koye diine Suaybu ko rajulum salihun e ala kulli hal ɓe mbi o wiyeteno ko yesaruna sen ƴeewi noon wasdem wonde Suaybu nde min ko ɗum jiccinmi min ko ɗum jiccinmi ko woni ɗum geɗe garoje ɗe dalillaji ɗi Suaybu woɗɗodirani e luuɗo luuɗo ko ɓi annabi Ibrahima tokoso wonela koye jamanu annabi Ibrahima yimɓe makko ɓende kalketende koye jamanu annabi Ibrahima annabi Ibrahima e Suaybu goɗɗodirani ƴeewi annabi luuɗo holko wi o wi mami mbiyanumi kanko Suaybu ko wi o mama gawmi luuɗin min ko mbiɓa ayid o wi gaw yimɓe luuɗo ɓe goɗɗodira e moon goɗɗodirani joni joni oɗon nanaɓe ɗon ɓe ɓen maɓe goɗɗodirani wiyama noon hakkude annabi hande hakkude Moussa e annabi Ibrahima woni duuɓi temannayyi pawɗi wiyama kadi ɓuri ɗon ngam sin ji tan tan bani Israila en e nde oɗo ari nde annabi Yusuf ari annabi Yusuf nde ari nde taw Ibrahima yawti annabi Ibrahima nde yawti nde konde ma yawti artiri bani Israila ene nder Misre nde artiri bani Israila nden mawma ndaw mawo yawti nde no yawti bani Israila en gonno on gonti moƴƴuɓe Misre ha firawñaji en ɗi gaari mbattiɓe jasɓe mbaɗiɓe maccuɓe duuɓi capan duuɓi temedde nayyi eɓe nder kalifandi mi arta duuɓe temedde nayyi eɓe nder kalifandi nde ɗum noon nde ɗiɗo duuɓi fof sellata oɗo Suaybu wuure ɗon kadi ha Moussa ara taw muɗon oɗon ko dalilu dalilu goɗɗo o nana ara ma worko peñan mon hayso yimɓe jaɓani haalde min kam mami haal joni noon nde guelɗo cukalel dewl wi noon de holko kanko babiraɗo wi inni uriidu an unki haha an unki haka ihi dabna tayya ha tayini ala an ta'jurani samaniya hijaj fa in atamamta asara fa min indika o ma uridu ana suɓɓa aleyka so tajirani inchallahu min asalihin nde ɗo ɗaɓɓere o wi min jinni ko resnudema goto e ɓiɓɓam ɓeeɗo ɓiɓɓam rew ɓeeɗo e dow noon nde gaynanta kam a e duuɓi jeetati timmude walla so tawi a timmini sappo kadi ɗum kadi ina sohla e ma so tawi aɗa waawi o wi kadi ma uridu kadi ana sugga aley kadi mi yiɗani kadi a tinnude e dow ma banda men ngolɗo konngol annabi haalata ɗum ngolɗo konngol tesko ɗe kadi Suaybu haɓirno e yimɓe ko wala tabahasunnasa achiya'ahum
ay woto yimɓe woto punte yimɓe geɗe mumen, woto punte ɓe gurdam mabɓe, woto mbaɗe ɓe exploitation. Ɗum ɗo banda men dewgal annabaɓe fo gari ko newnude dewgal. On ji Muhammadou sallallahu alayhi wa sallam, hay sinno ko feggere ma, hay sinno ko feggere jeka ala ko haali noon, feggere kanŋge ɗin hokkuma dewgal. Etene e nder on saaha Moussa ni ummi Misra ko peres pegge e fofof kanŋeji e kaalis fo ina e muɗum. Oron kandi dañde Moussa ko humren ɗum dewgal ɓiyiko walla ko hokkiri ɗum, ko wona ko ma aynanamo duuɓi sappo paw, duuɓi jeetati, duuɓi jeetati jonani kadi omo ɓeyde hen kadi duuɓi ɗiɗi omo porfita e muɗum. Ngal ɗo e ndaw dewgal ceerngal duuɓi sappo gorko ne ligganoma nde poɗɗa heɓde hokkude ɗum debbo, mbiya kadi a kadi ka newnan ɗum. Allahu akbar, e ndaw dewgal ceerngal. Allahu akbar. Ɗum ɗo golle annabi gollata ɗum, par ce que yimɓe jejjiti yurnade ɗon dewgal duuɓi sappo ligganoɗa ɗum duuɓi jeetati, taƴa ɗiɗin jonadi kadi duɗuɗa kadi mbiya kadi yesso ɓeytanima hen kadi duuɓi ɗiɗi goɗɗi kadi kadi ne moƴƴi. Wona ni annabaɓe Allah ɓe liggorto, no annabaɓe Allah garno ko dewdude dewɗe. Moussa ronkani mum feggere, ina jogini pegge kanŋeji e kaalis ko peres, ko humri dewgal ma. So wona yo aynan ɗum duuɓi sappo e nder to on saaha Moussa ko wiya fo jaɓat, par ce que ko hoddiri Allah riiwi ɗum. Wa saagahul qadr, hoddiri Allah regginimo addimo ha ɗo e gorko. E oɗo gorko yi ɗum andi dañino porfitire makko, eyi duuɓi sappo. Ƴeewel ngal ɗon dewgal duuɓ kadi owi kadi mi kadi mi yiɗani kadi tinnandema no feewi. Duuɓi jeetati yonani mbiya kadi yo ɓeydande duuɓi ɗiɗi, mbiya kadi a yiɗani tinnandema. Hoɗi ngal dewgal e dewle aduna hen, ala men ɗo resde dewgal ceergal potngal e dewgal annabi Moussa. Ala kulli ha duuɓi jeetati sa wawi yettinde sappo kadi ne moƴƴi, a jarama. Kadi mi yiɗani kadi tinnandema. Ɗum ɗo wona golle annabi, ɗum ɗo wona golle, wona golle Shuaib. Shuaib biɗo wala toɓa hesunnas asiyaum wala tasa filade musidin. Ayi woto jeehe funtude e yimɓe e geɗe mabɓe, oɗo woni koye funtude Moussa e gurdam mum. Moussa noon ko hoddira Allah riiwi ɗum, jooliɗo sa rokki ɗum laaɓi. Silama yonanko hen nangate ngam Moussa ronkani rewɓe Misra, ko yinno toon fo ɓayde ko ɓi firawna o woppitono ari, o woppitono ari ndeka. Oɗo ko dalil wonde oɗo gorko o wona annabi. Joni noon Moussa ƴewden tawi Allah nelanimo de me ƴew konngudi mabɓe no certiri. Qala zalika bayni wa baynak ayyamal ajalaini gadaytu fala udwana alayya wallahu ala ma naqulu wakil. Allahu akbar. Qawlun nubuwa, konngol annabi ari aywi zalika no ɗum ko kalla ko bayni wa baynaka ko hakkunde me maɗa. Ayyamal ajalaini, e laaji ɗe ɗiɗi fof ngal timminmi hen, ɓeɓeydu ngal timminmi hen. Fala udwana alayya, ɗum ɗon hangadi gañko ala e am, tikkere ala e am, jamfa ala e am. Ayi somi timmini ngal pura ɓiyeru ngal mi haaɗi ɗon, ɗum gañko ala e am. Somi timmini ngal gañko ala e am, ay wallahuno Allah ala ma naqulu wakil. Ƴeewe annabaɓe Allah ɓe no mbiyata oɗone, hono oɗo wino Yaqubu, wallahu ala ma naqulu wakil. Ndew fodude tawiɓiɓe makko nde ay ndeke. E on jiiɗo ɗum ɗo addanimi wiide oɗo o wona nabiyullaha Shuaib. Oɗo kay o wiitano ko yasarun, ko noon o wiitano ko yasarun. Joni noon
ƴewre hakkillaji mon. So won annabi Allah meeɗi fawde, annabi Allah banndum jabde huutoraade ɗum, ɓe mbiɓe hen ndi toon ko toon o kanko hokki toon annabi Moussa sawru anne baagal ndu annabi Moussa joguino ko tuggordu ndu oɗo wiru riw hokkinomo yo riwru tenke walli on yo riwru yo wardu das Fir'auna. Kono wona annabi soyba nokkimo toon sawru annabagal ala sawru ala kulli hal. Ndega e ko hono ni ɗeɗo poɗɗon ƴewtade ɗo ɗo hokki kam dalilu ala kulli hal. Ɓe hen mbi ko ɓiyum Shu'aybu, ko noon hakkunde makko e Shu'aybu no waɗɗi ceerno ala kulli hal. Ɓe mbi kadi ko gorko julɗo tan o jeeno koye famille Shu'aybu en ala kulli hal. Ngam kadi kaana qiila e kaana Shu'aybu qabla zamani Moussa alayhi salam ɗum muddatin ɗawiila li annahu ɗaala li qawmihi. Ay Shu'aybu wiino oma qawmu luuɗin minkum bi ba'id, ay qawmu luuɗe mon goɗɗani joni joni tan wonno. Donc on ji luuɗu yimɓe luuɗu kalka koye annabi koye gurdam annabi Ibrahima. Eyi ndeka noon ko ɗum ɗon jinnomi famnude on banda men e oɗo ɓissa e mi arta. E joni noon banda men eɗen jawta nde Moussa wonde makko, Moussa wonde makko ha timmini. Ay ha timmini ƴeewen Allah wi fa lamma gada Moussa al ajala wa sara bi ahlihi anasa min janibi turi nara qala li alihim kusu inni anastu nara la'alli atikum minha bi khabarin aw jazwatin min annari la'allakum tasalun. Nde Moussa ummi toon wiyan kadi ne fewti misra. Jooni noon o yehi kadi koye nder jengre jammaagu kadi o majji kadi jaangol ne heewi. O soyni jeyngol nde no soynima jeyngol o seli. Ay fa lamma nde Moussa timmini lajal ngal tan o saara o fokkiri o yaadi bi aali an kadi debbo makko, an kadi debbo makko e ɓinngel makko ɓe mbi e dammiron makko o dañi ɗum dammirde o dañi toon ɗiine koko baabiraaɗo hokkuno debbo o. Ɓe mbi kadi woni banndii ko en mbiitenooɗo ono ooɗo Yuusa. Ɓe mbiyam Joseph tawa yiinomo toon abbinoomomo haa yii to yimmo toon. Jooni noon tan Anasa o soyni min jaanibi ɗuuri bannge ñaamo ɗuuri siina o jeyngol. Eyi ɗaalo wiili ahlihi wonande yimɓe makko ɓe en kosu pade kam ɗo innino min anastunara mi leƴƴima to jeyngol la alli aati kom mi yaha toon to jeyngol to mi addanon min hay muɗum bi habarin ma mi daña toon kabar kollowo en laawol ken majjuɓe a walla jesuatin walla desatal minannaare jeyngol la allah ko mbelo ɗon tasallu no ita ɗon. Falamma aata haa tan nde o ade jeyngol he owo sakki kadi hawni o tawi jeyngol ngol ne huɓɓay dow lekki lekki hii sumata. Falamma aata haa nde o ari tan e jeyngol he tan nuudiya o nodda min chaadiil waadil aymani fil bugatil mobarakati min assajarati ayya Moussa inniya ana allahu rabbul alamin.
tan ono daaro wadi hu mus tan min onde wadi tan ono min saadi e ngoral alwadi cangulgul al aymani bange nyamo fil bugati e bawal al mubarakati badangal barki min sajarati e dow lekki gadi jengulgul ton hubata tan an ya musa ehi ma musa innina min an allah hukum min allah woni do rabbul alamin jeedo bindew ay holko arde musa teskito don do kadi onon banda men ngam musa o wano kono communiste ni o gongdinado be wujude ilahi e juga ko makko o wiyanno bani israel dubi temedde nay odon macungago sinno allah monoko gonga o mo wonno wara witan on macungago ay allah tusur wiyatamo ko min komi allah ay muhammad allah ardemo ko jangde kanyum mijotono ko gandal kono kanko mijotono ko allah o eskani wodi walla wodani ay innina min an allah min woni allah de mido wodi rabbul alamin jeedo bindew tan o wi paafotadi ha o wi ken tan goramo gida hankadi nde o gidamo signe tan holka limanal giyasaka weddu sawru ma andu e leydi nde o weddindu falammara o yin tan taha tasdu tan endu andu dirto hankadi endu dirto ka annaha min mbi andu janun kondu jinne walla mudbiran o fali tan o gappiti omo dogga walam yu'aqib o dartaki allah noddimo ya musa aqbil huccitam wala taxafotol innaka an aan min al aminin jaɗa koye hooliɓe wallahi keɗɗoɗe kadi ƴeewel ngol ɗo konngol mbitte ɗum so allah wi neɗɗo ko kooliɗo e ndaw hoolaade wa yaa li amnin li haha al insani lladi gaala allahu lahu innaka min al aminin allahu akbar la ilaha illa allah e ndaw hoolaade bani adama yenke allah wiyamo wotowol daro ka aan koye hooliɓe jeeɗa ay oɗo hooliɓe aduna e laatara foof hooliɓe wala takaf wotohol innaka ma an min al aminin ey wonta allah wino la yakhafu ladayya al mursaluna e simmore jawtuɗen nde hulataɗo yeesam ɗo nelaaɓe allah ɓe joni allah usulu ko yiyata ko ɓittu junngo ma ngo fi jeybika e nafkima he takruji jaltina bayda larane wo tan lerngo min gayri suinta wondane ñaw woto mum ileyka janahaka kadi ɓittu nafkimaki ey min arrahab ey kadi fazanikani fazani ko ɗum ɗono ɗum burhanani ko dalillaji ɗiɗi min rabbika sawru e junngo umorade to joome ila firauna fewde firauna o mala ihi e dental mum innohum no kamɓe kanu ɓe laatinama gawman ko ɓe yimɓe fasigina yaltuɓe diine on jiiɗeɗo geɗe ɗiɗi mi wino on annabi musa junngo ngo e sawru ndu lomti ko paɗe makko ɗiɗi ɗe o jogino paɗe mbabba ɗe ɓe mbino ko majjere o wondi wona majjere de onon fulɓe e bani israila ɗon gandino e gande mon ɓaleeje so tawi laral mbabba wonno kuttirtangal wonno mbaɗirtangal wonno ngal waɗirte wonno ngal fewnirte so tawi a faɗɗi mamade a darima e galle gañema o on galle firtima sa darima e galle lamɗo ngullamo firtima ɗum noon ƴeewen on bange so wona on bange ngam musa majjere heɓani ɗum hani ɗon kinayi ko paɗe mbabba waɗata ete kadi o yaltino ko ƴeewta komo haɓroye firawna ɗum noon ɗum ɗen paɗe on ji wonnoon koɗe mbilewɗe gonno walla goɗɗum
to Allah wima khlana alayka ɓortu paɗe ɗe par ce que ɗe soɓi wona wonde ɗe soɓi guru mbabba sa hay guru ko woni fof sa ñobbi ɗum hankkadi natti soɓe noon e ala kulli ha ayowi fa zanika ɗeɗon geɓe ɗiɗi junngo e sawru ndu woni burhanani dalillaji ɗiɗi min rabbi kummorde to joome ila firawna fewde firawna o mala'ihi e dental muɗum innahum na kamɓe kanuɓe latanama gamman koɓe yimɓe fasiki awwa joni noon ya few firawn Allah wimo ay joni noon kanko Musa kanko Musa o wi qala rabbi innina min qataltu minhum nafsan fa akhafu an yaktuluni o wi eyyi joomam aneli kam de kono joomam rabbi min qataltu minhum nafsan mi warina e mabɓe fittandu mi warina hen hoore fa akhafu miɗo huuli an yaktuluni woto ɓe mbardem par ce que ɓe gonno koye yiiladimi somi dari makkude mabɓe noon wi komi annabi ɓe dañiɗon noɓe mbardimi allahu akbar o akhi haruna on haruna noon kadi afsahu minni lisanan ɓurimi laɓtude ɗemgal ɗum noon fa arsilhu maiya joni min haruna wonude am rida am sembinami kadi yo saddiqu no yo gonɗinam de woto min lurodirde innina min akhahu miɗo huuli an yukadibuni wotoɓe pennudemi ayi ngala holko Allah wima sana suddu adudak mamin cembinir semde ma nde bi akhika e ɓi yumma o wona jaalu lakkuma min mbaɗan onon ɓeeɗiɗo sulɗanam dalilu fala yasiluna ɓe jettotako ileykuma e fewde monko kullo on koɓe mbarata on ɓe leptata on bi ayatina e kawisaji amen antumano onon o mani taba akuma e kala rewɓe mon ɓe mbawa yettade ɗumen eyi antuma onon ɓe ɗiɗo o mani taba akuma e rewɓe mon Allah haalibuna onon goni fooloɓe haqiqa kamɓe goni fooloɓe ƴeewen polgu mabɓe e bani polgu mabɓe e ngol ɗo leñol hano ɗibɗi so wona ɓen bedda e tewru Allah goto haɓa ɗon ayi so Allah welama haaɓe kañum goto foola tawa mujahidine en jantani hen on ji ko Muhammadou Allah yamiri yo sahabaɓe kaɓe kono ko heddi ko fo Allah goto haɓata foola on ji yimɓe mbusa ɓe mbi fasahaɓ antawo rabbuka faggatila inna hahuna gayiduna ay ko ɓiɗo min jooɗi holko ɓe gowi ɓe jiina Allah no folde maayo nin mbi joni an Allah kanje hetan foloye minen ko ɗo min jooɗi jonon Musa fokkiti hankkadi ala no waɗi so Allah wima tenoye a tenoyat hankkadi fa lamma jaahum Musa nde Musa hankkadi noon are mabɓe adde mabɓe bi ayatina e kawisaji amen bayyinatin teñi ɓaaruɓe mbi ha ma hasa o wonani illa so wona sihrun ɗum ɗo ko mbiɗe moftiran pepidaɗo tan o ma samina bi hasa min meeɗani nande ɗum ɗo fi abaina lawolina e babiraɓe amen adi noon min meeɗani nande min meeɗani yiide ɗum wagala Musa wi rabbi jomamo alamu ɓuuri andude biman jaabil huda on gadduɗo garɗo addi gonga ari addi gonga min endi umorde to Allah o man takunu lahu aqibatu daari e on kadi jogorɗo jogade fi battande aduna o hoɗi jogorɗo battidade folde jeyde battande cakkite kadi innahuno kanko Allah o la yuflihu zalimun Allah malnata musrikina en ɓe awwa joni noon
يوان هولك فرعون مين ده بندنتي عن قدي قال وقال فرعون يا أيها الملأ ما علمت لكم من إله غيري فرعون أمون كرام كبرياء أبوم جبروت مورم قهرية مورم علو مورم عناد مورم مون كنارهم ورد بنيان كاقل مورم فارهم ألامهم أسمد من فوقه كان وقال كان فرعون يا أيها الملأ يا هي مورن لبيرو يمب قال دنتال ما علم لكم أننا أني أنت من إله دوهر غيرك وناكم ميانا أني أن أدنا إله كردو ليد دو ويفف ديام ما يفون جيام من دوهر تنكمين غور kadi hudum jamir mon ko yon dewam yon doftum jonnon parce que fa awgid li ya haman ala dini faj ali sarhan la ali atli ila ilahi musa wa in la adunhu min al kadhibin jonnon on di yim fo na ngandi allah woni ko dow parce que be do bidi yankobe ebe toñe yimɓe ɓe mbi e minen min mbi ko allah nane jooɗi dow e arsi mum rewi to reftiga mbi par ce que allah wi aynama takunu wo huwa makum kala gonnon allah ne wondema noon wondema ne gandal makko kono jaati allah kay woni ko dow ay oɗo osa awɓidli huɓɓu wonandemi ya hamanu mbiteɗo hamanu min aɗɗini ɓakke ma fajalli saran waɗanam sara maran paya dow asaman étas la alli beela atali umɗe wawa yurno yaade so towoyi ila ilahi moussa fewde allah moussa o on gandi kam firawno ne andi allah woni ko dow ɓa rewi ko yo on mahamom faya dow wo innin min la adunno mbiɗe sikki moussa min al kadibina koye fenoɓe jeeya kanko firawno kay omo andini ko moussa haalata koko gonga ko mawni kinare makko ay wastakbara o mawni kini kanko huwano kanko o junudu hu e konuji makko fil arde leydi heɓe gayri haqqin ko wondani e gonga ko ɓe gayri haqqin ko handani oɗo on di isa ibnu maryama ko wino o makana li ma yakunu li ana gulu ma leysa li bi haqqin ay jooma ay nde allah wimo wis qala llahu ya isa ibnu maryama aanta qulta linnasi yattakhizuni أمي إلهين من دون الله قال سبحانك ما يكون لي أن أقول ما ليس لي بحق ده الله يوم أنهم أودا إيسى بن مريم يريكو آنو وي جيجير ده كم من ننام كم من ريو تبريد ويكو سينا دوار نيما آن الله هانا ناني من دي ندي توم كم هان داني أي أودا أودا واستكبر هو وجنود في الأرض بغير الحق أودو غم كانكو أوهان داني ليس له لغو أن يكون إلها أوهان داني واند دوت هدو وأظنه من سك موسى أي وي من سك من فلس موسى من الكاذبين كوي فينو بهجيا أي روجون أي وظن أي وظنوا بشك أنهم كم إلينا فيود أمن من فيود الله لا يرجعون بند تراجعون الله يهون من بطن فأخذناهم من تيب تيمو وجنود كنمك فنبذناهم من تيم تيب من لجب في اليم يتوره فانظر جاءوا كيف كان هنا لا رير عاقبة بطن عاقبة بطن الظالمين تونج وجعلناهم من بعد أئمة كبلنيل يدعون ابن نرد إلى النار فيود جينغور ويوم القيامة نيان درنغ لا ينثرون بن بلساك ولي بلورون فرعون ولي تفنوا وما ولي فرد بيورتون الله على دشم على أي وتبعناهم من دون مبه fi hadhihi ad-dunya ay oda aduna lana kala ne jiirun kallu fir'auna ko ma huda dum wa yawmal qiyamati nyande daranga kambe
humna kamɓe min almagbuhina koɓe añaɓe allah añiɓe fofo añiɓe maleykaji gañiɓe hay goto yiiɗa hoddude firawna yo allah dandu ene bone ɗum ala kulli hal yo allah dandu ene bone ɗum joni noon o fi hasihi l ardil kifa aradil kifa e natfi min huna ilal gadi inchallah e ɗum ɗo eɗen garita ɗo ha janggo so allah jaaɓi on jarama allahuma ahdina wa ahdi bina wa jalna sababan liman ihtada ya arhamar rahimin allahuma habib ilayna al imana wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilayna al kufra wal fusuq wal isyana wa jalna min ar-rasidin ya arhamar rahimin allahuma arina al haqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina al batila batila warzuqna ijtinaba allah hollumin yiide gonga e gonga gardikina min rewde ɗum hollumin yiide fenande e fenande gardikina min woɗɗitade ɗum assalamu aleykum wa rahmatullah